kala nde julde yonti kala nde juulde yonti tinne juule kala nde ko boni yonti kala nde ko boni ko nde yonti tinnoɗe taaroɗe kala nde barke yonti kala nde barke noon yonti tinnoɗe ɗaɓɓe aduna waɗi ko leƴƴi sa renniɗi kanji fof tan rindiniɗi kanji a wonat dow aduna o fof a wonan dow aduna o fof sa mankiniɗi tan fodde ko mankinɗa ko mankata e ma ɗum woni ko mankata e maɗa sa janggi tigi tigi a rentaki tigi tigi wooda ko timmi e ma wooda ko manki e ma sa janggi tigi tigi a woni juulɗo tigi tigi duwaw baɓe ala duwaw ala barke ne kadi ala ɗum kadi manka fodde ɗum ɗon ne kadi manka so jangde yonti kadi yonti ka janguɗo so julde yonti ka juulɗo kono so barke yonti ala barke dey kala hen ko manki ko manki feeñattoma to woni nde timmata tan o tati ɗi fof ndenno so wona ɗum tan fodde hen gootel wayno feccere ma sa fecci neɗɗo feccete tuggi hoore nde ha fayi dande nde ko ɗum ɗo moftata gandal tuggi becce ɗe ha fayi dadorde nde ɗum moftata l'islam tuggi dadorde nde ha fayi koyɗe ɗe ɗum woni barke o neɗɗo mo ala hoore gurdam mum de ene ani woni so neɗɗo janngani neɗɗo mo ala becce mo sellani becce gurdam mum ne ani woni so neɗɗo wona juulɗo neɗɗo so ala koye hoore ne selli becce ne celli kono koyɗe ngala o yahata gandal ne woodi islam ne woodi kono barke ala wadde o wawa yaade woto mankine koye moɗon yallah yurmo jinnaɓe mon yaafo ɗumen Allah yurmo jinnaɓe moɗon yaafo ɗumen taare jinnaɓe mon eskey jinnaɓe mon heddi ono noon on mbiyataki eskey taw noon anon kam an mbiyataki eskey taw ha nde won koɓe ndewi ko mbayonnoɓe mbayni onon koɓe jiɗi ko ha nde won koɓe ndewi ko mbayonnoɓe mbayni jiɗon koɓe jiɗi kadi koɓe jiɗi ko mbaɗon koɓe jiɗi ko kono kamɓe kay taare maɓɓe eskey maɓɓe ɓe balli diine ɓe jiɗi diine ɓe nafƴi e diine ko ɓuri jawdi forde sabi ɓi neɗɗo ɓuri jawdi ƴeftuɗo ɓiyum hokki diine Allah o rokki diine o ɓuri million won bawɗo rokkude diine o million kono wawa ƴeftude ɓiyum wallinoya e dow e doodi duɗal abada jaranani ɗum million makko ne jaranimo kono sa wi mojibini yo waɗe e ndondi duɗal abada jarantamo oɗo ɓuuri joom million o yo Allah yoɓɓe moƴƴere jinnaɓe ɓe moƴƴere ɗum ɗo fof kamɓe mbaɗi ɗum o wi ɗum ɗo fof de ko kamɓe mbaɗi ɗum enen ala ko mbaɗɗen taw o wi enen de ala ko mbaɗɗen taw ko jibinɗen ko e enen ala ko gonɗen taw enen kay en ganda ko jabana ɗen eko calana ɗen enen kam en ganda ko jabana ɗen eko calana ɗen enen eɗen ay goƴa eɗen goƴa kamɓe kay woni yaltuɓe goƴa kamɓe de goni yaltuɓe ɓe gandi ɓe jabanama kamɓe jabanama ɓe certe goƴa ɓe mbaɗani Allah koɓe potanno waɗande Allah enen yo Allah wallu en o wi enen yo Allah wallu
en tinnoɗe yalla wallu on tinnoɗe yo Allah wallu dartire haqqillaji mon yalla wallu on gartire haqqillaji ɗi yo Allah wallu en kestitine dadule mon yo Allah wallu on kestirinen dadude ɗe kadi yo Allah wallu yo Allah rendina en reena en yo Allah o rendini en reena en moƴƴinan en hitande nde moƴƴinana en hitande nde waɗen hen moƴƴere waɗana hen moƴƴere wonene gollude hen ko moƴƴi wonene hen gollude ko moƴƴi ɓeyɗen kala ɗo jarannoɗe ɓeydoɗen kala ɗo jarannoɗen jarani yeeso to banggue Allah jarani yeeso to banggue Allah mbeɗe duwono hooram mbeɗe duwono omo duwano hoore makko omo duwano en gurdam e cellal e jaɓanede gurdam e cellal e jaɓanede e wondude Allah e wondude Allah e wonirde Allah e wonirde kadi Allah toppitade Allah toppitade Allah e Allah e nelaɗo mum e deftere mum hestude e guite men e Allah e nelaɗo mum e deftere muɗum nde hestude e guite men kala ñalawma ne ɓeydo hestude kala ñalawma ene ɓeydo hestude Allah waɗa en wirdoɓe lawol Seydi Cheikh Tidiane Allah waɗa en wirdoɓe lawol Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ko Allah holli yiiɓe ha jeddi ko Allah hollu en ɗum ko Allah holli yiiɓe ha jeddi ko oto Allah holli en ɗum kala koɓe mbawi yiiden ha ɓe jeddi kala koɓe mbawi yiide hen ha ɓe jeddi enen wota Allah hollu en ɗum sakat ɗe jedden walla mbasa yeddu o wi enen kay wota Allah hollu en ɗum soko jedden walla mbasen yeddude walla mbasen yeddude kala ko jiiɗo yi yeddi kala ko jiiɗo yi yeddi yo naw yo ɓuuɓ ɗum yo naw yo ɓuuɓ ɗum yiiɓe jaaɓi ɓe yiiɓe noon jaaɓi ɓe ko jiiko ɓen de ko jiiko yo Allah hollu en ɗum yo Allah o holli en ɗum yo Allah hollu en ɗum yo Allah o holli en ɗum wona pour wonde khalifa wona pour wonde khalifa wona wonde ɓuddu wona wonde ɓuddu wona wonde waliyu wona wonde waliyu wona ɗum kalmi wona ɗum de o haali ko haali yallah waɗe alɓe Cheikh o wi Tidiane tan ko yo Allah waɗen almuɓe Cheikh Tidiane wona khalifagal ngal wona khalifagal ngal wona ɓuɗbuyagal ngal wona ɓuɗbuyagal ɗum ngal ko dokke Allah tan o wi ɗum ɗon ko dokke Allah tan wona ɗum min tiiɗimi wona ɗum kanko tiiɗimo tiiɗimi ko wonde almude Cheikh Tidiane tiiɗimo tan ko wonde almude Cheikh Tidiane nde radiyallahu ta'ala radiyallahu ta'ala no anhu Cheikh Oumar wino ni no Cheikh Oumar winoni min de mi waɗata min de mi waɗata min mino mi waɗata mi waɗata wona mo jibinmi wona kam mo jibinmi wona mo jangguinmi wona mo jangi wona dewɗo yam wona tewɗo ala mo mbiyanmi ala de mo mi mbiyammi waɗima ɓuddu mi waɗima gudbu ala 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 mo mbiyanmi ala de mo mi mbiyammi waɗima waliyu mi waɗima waliyu kollanmami ko laabi no aɗa waɗa ha gona kollanmami ko laabi naɗa waɗa ha gona duwantomami ko yo Allah waɗe duwantumami de ko yo Allah waɗe kono mi joƴƴinirtama jooɗo mi waɗima hono kay mi doƴƴinirtama jooɗo mi waɗima Cheikh Oumar Fouti radiyallahu Cheikh ta'ala anhu Oumarul Fouti radiyallahu ta'ala anhu o ñaaguima Allah o ñaagima Allah e halwa 40 e halwa 40 yo Allah hollumo yo Allah o hollumo mo omo waɗa amiral muminina nomo waɗa amiral mu'minina konu makko konu makko kono ngone sohli amir konu ngu ene sohli amir o naati haw gayni o naati haw gasni Allah hollimo Allah o hollimo yo wat Amadou Cheikhou ɓiyiko yo waɗa Amadou Cheikhou ɓiyiko o yalti o yalti o jooɗi balɗo mo ɗasɗo o jooɗi balɗo omo ɗasɗe Alpha Oumar Ceerno Bayla wimo Alpha Oumar Ceerno Bayla wimo o wi Cheikh Oumar o wimo Cheikh Oumar an sa naatino halwa a yalti aɗa softi an sa naatino halwa a yalti aɗa softi kono gollude aɗa ɗasɗi kono ngol ɗo noon aɗa ɗasɗi e nder konu he on ko kalɗiɗo makko o wi e nder konu he noon on ko kaltiɗo makko Allah rokki ɗum ngal gueɗal Allah ene rokki ɗum ngal ɗon gueɗal o wi Alpha Oumar Ceerno Bayla o wi Alpha Oumar Ceerno Bayla min nde ɗasnimi tan min dey ɗasnimi tan ko wonko kollami ko wonko mi kollami anda fono kaldami ɗum mi anda fof de no kaldanmi ɗum fuutankoɓe goppi guesu men waalo fuutankoɓe goppi guesa muɗumen wa suddiɓe mumen goppi ɓesguji mumen goppi kadi ɓesguji mumen hohoɓe e sernaɓe fuuta hohoɓe e sernaɓe fuuta ndewe am ndewe am hamin gari ga hamin gari ga mi fina hande tan mi fina hande tan mi wiya onon de mi wiya onon de amadam mbanmi mawɗo ko amadam mbaɗmi mawɗo e moɗon mi anda fof no kaldami mi anda fof de no kaldanmi ɗum mi hollama ɗum mi hollama kono ɗum ndima kam jaɓata ɗum kono de ndima kam jaɓata ɗum Alpha Oumar wimo to Alpha Oumar wimo o wi ene wona o wi ene wona joni joni
ñaago yalla holle finde yo Allah holle finde nde ena holla yimɓe ɓe ene holla yimɓe ɓe ganda ko oɗo o wi bisimilla so wona mi waɗa o noon wi bisimilla so wona de mi waɗa noon o waɗi noon o waɗi noon o hokka finde yo ƴeew e nder konu he kala gonduɗo e salligi balɗe tati on wonata amiru o fini o noddiɓe kamɓe fof o wiɓe mbeɗa yiɗi mboɗo yiɗi onon ñeeñɓe ɓurɓe suusde yimɓe o wi anon ñeeñɓe ɓurɓe suusde yimɓe ɓe wowdirɓe yimɓe yanodiroɓe mumen ɓe wi wowdirɓe yimɓe e yanodiroɓe mumen jahonon mi e konu he jeenemin e konu he jiilano ɗon mi gonɗo e salligi balɗe tati jiilon ɗon kam mi gonɗuɗo e salligi balɗe tati ɓe jeeyi kala moɓe gari ɓe kalde e mum wi ala min ko joni joni gaymi salliga ɓen mbi ala mino de ko joni joni gasnumi salligina wooda wiɓe min koye fajiri he wooda wiɓe kadi wiɓe min noon gueeƴe hanki min noon ko gueeƴe hanki fay joni tinniɓe ɓe mbiya min ko gila tisbar hanki ɓe jeehi ɓe tuurni ɓe garta ɓe laabi ɗi e neɗɗo fof ɓe jeehi ɓe tuurni ɓe garti e laabi ɗi fof kala moɓe jaagori o foti wondude ko on foti wondude hen ma ɓe tawi ene salligino walla taw ɓooyani ko gayni ko gasni ahmadou makko ene caggal konu o yi ñeeño ene yaha ene arta o wi baba kaari onon kam ko jawɗon hande ko woni o wi onon kam ko jaaton hande ko woni mbaɗa ko jam mbele ko jam iɓe mbi minen de ko bamma sañji min ɗo komin jogorani dañde mbi minen de ko bamma sañji min ɗo komin jogorani dañde so ɗum tawaka ɗo makko ɗo kam min gon tan ko wadde yamirore makko koye tan wadde yamirore kono min ɗaminaki wodde ɗum min tawi ɗum kono de min ɗaminaki wodde ɗo min tawi ɗum kono makko ɗo min ɗaminino makko ɗo woni ɗo min kono ɓaawi ko yomin jiiloyo ɓaawo noon o wi ko yomin jiiloyo min mbaɗa hen bawɗe amen tan o wi hol goɗɗum ko fawi hen ɓe mbi ala ko ɗum tan o wi o wi min mbiɗa wonde on salli o wi ala min kay mboɗo wonde on salligi ɓe mbi aɗa wondi hen bisimilla ɓe mbi bisimilla ɓe nawi moto cheikh oumar cheikh wi amadou aɗa wondi hen cheikh oumar wimo amadou aɗa wondi hen o min mbiɗa wondi hen o wi min o mboɗo wondi hen o wi jooɗo jooɗi ha tisbar o wi bandiraɓe hol gonɗo e salligi balɗe tati o wi onon bandiraɓe hol gonɗunoɗo e moɗon salligi balɗe tati julna en tisubar yimɓe fof deƴƴi yimɓe ɓe fof dey deƴƴi amadou wi min mbiɗa wondi hen amadou wi min de mboɗo wondi hen o wi ɓenno julni en tisbar juuli haaɓe gasi o wi jooɗo wota ya jeeyi ha takkusan yoni o wi bandiraɓe hol gonɗo e salligi balɗe tati julni en takkusan o wi onon bandiraɓe hol gonɗuɗo e salligi balɗe tati julni en takkusan yimɓe wi deƴƴi yimɓe ɓene kadi amadou wi min mbiɗa wondi hen amadou wi min mboɗo wondi hen o wi julni en yeehi ha futuro yoni yeehi ha geeƴi yoni o waɗiri noon o wi bandiraɓe ko ɗum ɗo tan jiilotono woni ko jiilotono wona hay hunde on jarama ɓe cari yeehi ha o fini o fini o noddi kadi hoolaɓe makko o wiɓe min de ko jiilotonomi ko mi wiyanoma ko amadou mi heeɓi finde mi tottiri nde yani kadi amadou joni on ballata kam e feere sabi min de wiide ko kanko nde ene tedde sabu mino de wiide ko kanko nde ene tedde am ɓe mbi joni minen ni min mbaɗata o wi joni de minen ko ni min mbaɗata kala kaɗa waɗanno ko minen natata halwa min daara ko woni hen min kabruma hawre ko jiiɗa ko mbaɗen joni
joni woppu min naata halwa woppu min naata halwa goto fof hokku ɗum yontere tan goto fof rokku ɗum yontere kala tan ko min ji kala ko min ji min garta min kaala min garta min kalnanma oy bisimilla o wi bisimilla kono cuɓa ɗe kono cuɓa ɗe ha gono jeeɗi ɗo ha gonon jeeɗi ɗo ɓe cuɓi ɓe cuɓi kamɓe mawɓe kamɓe mawɓe ɓe kongu kamɓe mawɓe konungu anduɓe ɓe anduɓe ɓe ɓe cuɓi jeeɗi ɓe ɗo cuɓi jeeɗuɗo e maɓɓe ɓe naati ɓe naati goto hen fof naati goto hen fof dey naati jamma gadano jamma gadano fini dawi to makko o wi an matawe o timmi balɗe jeeɗi o wi mbeɗa timmi balɗe jeeɗiɗi ɓe mbi sohlani ɓe mbi sohlani gila jamma gadano ko ɗum min kolla jamma gadano tan ko ɗum woni komin kolla ɓe fof ɓe jaltiri goto ɓe fof ɗen jaltiri goto o wiɓe joni ha hande ene tedde am ha hande de ene tedde am haalde nde onon nodde kaalon ko jiiɗon ko mi waɗanimo tawde kono nodde kam kaalon ɓe noddi konungu ɓe kaali ɓe mbiya minen gila eɗen jaara hoore fo min koyɗiru minen gila hamin jaara hoore fonde min koyɗiru ɓe mbiya ñande ñalluɗen kiidira nde ɓe mbiya ñande ñalluɗen kiidira min nde julmi subaka ɗantimi min nde julmi subaka ɗantimi nde min mi hollama ɗum